Jam gen waali fini wiyete men. Ñande dewo 14 bawte 2025. Ina hawre 22 dewo hoddaydu 1447 fergo. Inɗe jogiiɗe teele ɗiɗi e keewe ɗiɗi. Caggal nde paamɗen teelal e keewal to bannge innde, ngannden e nder ɗum inɗe jogiiɗe teele ɗiɗi e keewe ɗiɗi ina ngoodi hay so keewaani no feewi. Ɗeen ngoni inɗe enɗam e inɗe deggondiral jibinannde. Inɗe enɗam. Inɗe enɗam ngoni soowoore, ɗe nganndinta en ko jiidigal gonngal hakkunde neɗɗo e banndum. Ɗe njogii ko teele ɗiɗi e keewe ɗiɗi. So wonaa noon ɓiɗɗo e ɓiyi e bappaaño e ceekodaaɗo. So en mbiyi baaba, kebbinirten ɗum ko en. So en mbiyi baabiraaɗo, kebbinirten ɗum ko waabiraaɓe walla baabiraaɓe. Ɓeydeten e sakket teelal ngal ko iraaɗo. Ɓeyden e sakket keewal ngal kadi iraaɓe. Duɗal Pulaar Murtuɗo Joob, yo jam ñallu, ñallen e nder heen.